Go'o martaba men on ko ɗenngal men ngal. Si hikka ɗon non jikkuuji men e naamuuji men. Awa pullo na humambinne. E si en ndaarii toowa ganndeeɓe jannguɓe, e tefuɓe fii haalaaji ɗen ɗe wowleteeɗe e oya aduna, ɓe taskike, ɓe ndaarii Pular pellet ko haala jannganooka. E ko haala marka ko ɓe innata ko nahawu, maa ɗum grammaire ka Faransi. E si en ndaarii, si en eɓɓindirii e Faransi, ɓe innay les articles, le, la, les, des, un, bon, e ko nantata e mum. Kono noon, si en tefii en ndaarii telen ma ka Pular, on taway fayda kon ko innoton article, kon ko hollata nden huunde, no yaha fayda waɗi 20. Ɓayru e Faransi, ɓe innay cet homme, cet arbre, cet hôpital. Kono enen e Pular, en ƴettataa ko waɗanaa huunde, waɗanen ɗum bani Aadama. En ƴettataa ko waɗanaa kullum, waɗanen ɗum leggal. Si en innii wano ndu'u, ɗum ko wuuduru, haray koko tulɓini. Ndu'u, nde'e, nga'al, ɗi'i, ɗe'e, ɗum ɗon fof koko holli hiɗi timma telen ma 20. E si en ndaarii hannde ka fewndii ɗo, fayda Pular o wayi wa si majjiray en. Ɓay no hersinii, no hulɓinii, fayda wuri menen men innay no njiddi. Tuma pullo inni, min ko mi pullo, kono mi waawataa Pular, maa ko mi pullo, mi jogaaki jikku pullo. Haray ɗum no satti, no satta, no satta e men. E menen soono wo, ɓay ɗon anndi menen ko men ɗaɓɓayɓe haala. Nde men weeɓitani, nde men lanndii goɗɗo, on nana hiɓe inna, aha, wano ko karamokooɓe amen wowli ado an. Ɓe inni no woodi piiji ɗi gaseten luɓaade ɓayru haray alaa ka men. Kono non ko woodi ka men kon huutoren. Ɓay men lanndoto ɗon woɓɓe, on nanay ɓe inna, ha, bee jooni parti politique ji ɗin, ɓe waɗa concertation, ɓe waɗa retrouvailles, ndaara si consensus heɓoto. Pellet ɗum ɗon mo jannga Faransi faamataa ka ɓe wowli. Maa ɗum ruumoyɓe wano Saralon. Ɓen kadi si ɓe fuɗɗike innde, ha, si a acca alde mi watte Somos, mi naɓe ka CID on. Mo waawataa créole anndaa ɗum ɗon. Maa hannde hay taalibaaɓe men, karamokooɓe men ɓen, si ɓe waajaade, ko kalfe Arabu ɓe woni e huutorde, wonde wurin hara ɓe firtataa ɗen. Si tawi mo jannga Arab, mo fira Alqur'aana, on tigi faamataa ko honɗum ɓe woni e yewtude. Haray en fof ko en watta yiili fii Pular men ngal no laaɓira, Pular men ngal no tabitira. Fii Pulaagu non no tabitira, ko en artu ka naamuuji men, ka finaa-tawaaji men moƴƴi. Min ko mi attorta aranun ɗum, mi innay ko eltande pati, mi innataa dey needi pati. Kono hiɗon anndi pati, ɓe piyataa, ɓe yennataa. Ko gimi ɓe fijiraynoo fii yo paykun kun hakkil mun taw uddito. So yimii ɗo wano Hajja Kumanco woy ɓen hollirde non, sege yo sege, sege munna munna, jali jali. On ndaaray taw on ɗum wonaa Pular, kono non haray ko eltay ɗum hakkil, ko eltay ɗum ɗenngal. E sifa ɗin fof no ton. Wano karamoko en maakiri ɗo jooni. Men holli ko yon tambito radioji ɗin, tentini radio rural. Wano ɓe holliri ɗo ni, meɗen waɗi ton émission ko mi innata eltir ɗum ɗenngal. Wano ɓe maakiri ɗo ni telen makka leggal. Mi inna leggal wowla, leggal, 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 leggal. Ko ɗo mi wowla a jaabike, ɗo mi wowla a jaabike, yaha haa 10 ma 20. Ma mi inna sonndu, gabooru, sonndu, legetere, sonndu, aljatti, sonndu. Ɗum kadi hara ko, hara a faljalde ko mi wowlu yawna, ko a wowlu yawna haa timma 20. Ɗon haray men anndi ko a pullo. On tuma noon, si ɗum ɗon feƴƴi, jokkindiren sonndu leggal, sonndu leggal, sonndu leggal. Hara on tigi faljaali haa timma 10 haa 20. Haray ɗum ɗon fof waawa en anndinde ko honno eltirten ɗenngal men ngal, ko honno paykoy koy anndirta kadi leɗɗe ko woni ka men Fuuta e colli ko woni ka men Fuuta e ko nannditata e mum. A si feƴƴii ɗon, haray hannde ko en heɗo ɓe wonɓe e wallifaade, waɗayɓe gimɗi. No woodi ton gimɗi e jannayɗi. So heɗike wano gimɗol Alhaji Umaru Bela Kula Tokosere, hiɓe wowli ɗon fii sammu pamme woroki. Fii kala kulloy ko woni e nder Fuuta ka men ɓe alaa ko ɓe lintaali ɗon. E heɗoɗen kadi, e tamboɗen ɓe wonɓe waɗɗande en taali. So heɗike wano Farba Sadio Mbaku, o jogiiɗo moolaaru, hannde e nder Fuuta fof ko on ɗon tun ɓe nganndi jogiiɗo moola. On heɗotaako taalol makko, ronkon nande ton haffeere Pular hari nde on anndaa maa nde o yejjitiino. Ko Pular laaɓuɗo woni e yewtude ɗon. Awa haray ko hikkitata ɗon kadi, heɗoɗen tamboɗen ɓe ñamakalaaɓe men. Ñamakalaaɓe men ɓen hiɓe wondi e tinndi kelɗuɗi e nder gimi maɓɓe ɗin. Pular laaɓuɗo hiɓe yewta ton. Ɗon hara en wattiraali ɓe ɓaawo, ɓanniten ɓe. Ko ɗum kadi waawen anndude fooli fenji ɗi Pullo huutorta ɗin, waawen ɗi jogitaade hara ɗi majjiraali en. Wano faamirɗon non hannde ɓe holli wondema e nder Fuuta on ko gooto pet luttiri o tunniiru. Ko gooto pet luttiri ngol o ɗuma, ko hono moolaaru. Baylol ngol hannde ɓe nganndaa ko mbo jogii ɗum e nder Fuuta. Haray ɗum no fof wayi wasi majjira en. Keronaaru hannde kadi on ɗuuɗataa wiide goɗɗo no jogii keronaaru. Ɗum fof haray ɗuuɗaa hannde. Haray men inna, tambitoɗen kadi, winndanon en ɗe defte, wano defte Alqur'aana, wano fira ɗum e Pular ɗum. Hannde so on heɗike hara ko mawɓe men aranɓe, firuɓe Alqur'aana e Pular. Menen ka Radio Rural, meɗen joginoo ton ka Alhaji Ceerno Abdourahmane Ba, ka ɓe janngi, ɓe firi ƴi'e ɗen tun. Awa pellet, so on heɗike ɗum, on taway fayda ko Pular ɓaawoojo, Pular fayda mo on anndaa. Haray wakkiloɗen, ɗum ɗon kadi waawa tabitude ɗum ɗon fire winndee. Wano ardiiɓe lan ɓen no holliri non, ɓen kadi haray ko yo janne Pular on ka duɗe me'en. Awa, ko ɗum ɗon wonnoo ko mi holla on ɗon. Haray no woodi piiji buy ko yewten, kono e nder yewtereeji ɗin, si Allahu jaɓi, haray woodoya kadi ko fensituɗen on.